daninoɓe atri majunoɓe. Trois familles, 1000 problèmes. Serni c'est la yadibe. Trois familles, 1000 problèmes. Boni kotigal boni endam. One combino dami. One bambino dami, hey hey, one bambino dami. Mbida, mi naulirtake, oh mi seretake. Tampere gili ari, oh oh. Tampere gili hoini kam. Fasirabe nanjala, oh oh. Ada urangurna musdam dergale, ada tonye, ada yenne, ada ude, ada fie, depas timani. Fatmat, noddir mami ɗo ko jam ɓolo e jokkere en ɗam. Amadou, anne mi yafnotomo no feewi. Fatmat, Amadou o ko kay woni afa woro ngo, kay woni han kellifaɗo woro ngo. No woniri ni kellifaɗam ko noon o woniri kellifaɗo ma an. Wadde kala ko neɗɗo happortomi so tawani mi ɗo ko Amadou o happorte ɗum. Kala ko mbawɗa ɗo wat e kala ko mbawɗa ɗo yiɗ wat e kala ko mbawɗa kam yiɗ wayna. Hay sa waynaki mi potɗa ko waynade Amadou. Kala ko yamirma hen ko ɗum wonata. Gondigal noon welani. Ñiiƴe ɗakkude ɓuri ɓalladir haɗani saa fof ina dañja caɗele. Yimɓe noon so gondi e galle haysa haydara kewani ina moƴƴi seeɗa seeɗa fof jooɗodo jewtida ganda gonka ko ɓe gone galle he ko hokko woni kon gonka. Entrez. Nenjo mi haltiran ma ɗum law gongol kadi. Ay wodo jongo ma mi holaki mu de. Ko ni barko jam? Parce que nenjo wodo jongo ma hay mo yidum to padde na makro alandiyam. O wona neddo de. Ko woni barko jam? Parce que jongo ma ko hypocrite mawdo dum jime yes mo te min hasi bernam de. Ha? Ko sikiri fo boni. Wallahi. Joni ko wadi kanko? Imagine toi nenjo an jongo mo no wade Fatima ni. Après jongo mo are yam wi kam ko jiddu weldide Fatima te weldire Fatima ha padi. Bi mom yahraw kala kada haala yahra ko gonge ma. Te min be andi ko haalat ko wona gonge makko. Wona gonge makko de. Amadou, anne mbeɗa yiɗi ganda Fatimata o ko banigel ma dewel ko mingel ma te ko joom suudu ma kadi ganda ay debbo Amadou ɗum timmani ko ma temmatine sahaji noon perguetti ena ngoodo jomandirde ena woodo kono ɗum fo e waade noon yimɓe so jooɗodaki wana ni jewtide ko ɗum addata majjodiral yimɓe nder galle wadde ala e sago seeɗa fof hayso haydara kewana yo yimɓe jooɗoto wana ni ndegla hunde Fatimata jinmi ko ummoɗa totta Amadou jongo jarladiron jafodiron gaccodiron hakke. Amadou yallo yafo. Bukari Allah jarama sabu ɗum ko min fonno ɗum wat kono tawi Allah hokkima hakkille a wawi ɗum wat mi yetti Allah mi yettima kadi Fatima
min mi joganta ko on ɓernde bonde ma taw noon gondigal welani weeɓani sako so neɗɗo so woni e nder situation hino wawi watta ganduɗa wona jikku mum Sofia ɗum ko woni hen Fatima ayno way tampinde jongoma so weldite makko kay ɗum no moƴƴi haydara la hen nen jeew yidde wonto heɓata neɗɗo ha en tagma fuyde haaguede en tagma wadde ka fotani wadde ha tagma wadde en e rankine e méchanceté fof taw hay goto anda Sofia ka julɗo jogoto jorto moƴƴo apara kalta ko nen jeew min komi julɗude kono ko kalmi ko mbeɗa andi haydara ittata ɗum o hay mo yiiru min andi wona neɗɗo he ay an hande oro bonmi ñalande men komi naɗɗo e wañ mbeɗa defi maaro welko machallah mbeɗa yaha joni mi tello less mi rotto gottoɗen ittata ko mbatta ko annene bon fo jiiɗa ɗum wadde e ɓernde ma min andi jo min kala ko kali nanguira ko bolle puyɗe ha wallahi mi nangani ko bolle puyɗe kono oppo foof annene accu ɗum ɗo nenne mi ñaguima tan d' accord joni gonna koye préparé aɗa rottude eyi mbiɗen ɗo keeɗi oppo mi tello less mi rotto bottade d' accord mbeɗa naala ligguey ha ɗo heewi affaire uji fami yaha mi duftoya bottare nde ɗum noon Fatima mi yarli mum mi yaafi mum sabu Fatima min ka joom suudam kabbande gilam dewel kala mbawno mami waɗno mi yarli mi yaafi minne mi ñaaguimo mi yaafoya jaafoɗa kam par ce que yimɓe kam so mbaddi goto fof ma waɗ ko wona lawol ɗum noon jarloɗon jaafoɗon ononi vraiment a jarama anne Boukary alhamdulillahi rabbil alamin min ko ɗum jiɗmi galle he jiɗmi ko jaam amadame jaam ɓuuri jamalun allez on le fait oɗo no jooɗi action komi yawma hande kam ɗon jaam mi watto e Amadou haade ma watto Amadou en ɓuuri ɗum wel wallahi somi jogui ko maɗa mba alhamdulillahi rabbil alamin han meɗa wotti gottogo billahi wayri ngol wotta Amadou an kam koriɗa hande dañi tan ko jagguɗomo saali bottari feeraɗo fawe mbaɗɗa jonggo kuddu tan mbaɗatnoɗa hande noon kam mbaɗɗa jonggo ha laaƴiɗa jonggo ma billahi ko ɓuri kam hen welde noon maaro kono dahmin ne weeli te min mi wayri ñamde maaro wakko ni te mi haalade ay on jii jaɓɓe ɗe no mbayi welde waɗi koye sukara ne weeli wallahi jonggo billahi ƴeew maaro ko en weeli ay mami nanguma saali de machallah no min ɓuuri weltade saabu min ko ɗum gandumi te koye ɗum nehami min nehami koye galle mawɗo min gandi ko defde ha heewa min defa ha wela yimɓe fof jooɗo tima boolo gonayi wattade machallah te timde boolo ñaama yimɓe fof ndenda ina moƴƴi e galle artirat ɓerɗe yimɓe gona gooto a faami te jinmi Amadou enen fof gonen gootum sa yi nanmi e wañ he hande gonen neɗɗo gooto pijen jalen gussen caɗele ɗe e probléme aji gonɗi e galle ɗi ɗum sona waɗe ene welami no feewi nen jeew mi taƴanima te kadi woto Allah taƴe hande noon min kam kala beltiɗo ko min o wallata wallahi Allah seeɗi Machallah. nen jeew a defi bottare ma weeli himɓe mbaɗi apprécié enen ko ndi ganduɗen noon duttirɗen cosaan enen belduno ha leegal ngal fof ene wiya holko woni secret men donc ñagotomi Allah tan woto seyɗan natɗo en amin ya rabbi inchallah inchallah jeewa galle subaka fof mo min pini komin du'antonoɓema kono min ɓeydimomo hande du'ana caggal pinɗa hande guila fajiri ƴettuɗa mbuɗoñ ma jahɗa jeere ndugguɗa nduggu ma temmoɗo ndodiɗa gadduɗa ha ɗo jippinɗa nder katani he defɗa bottari ma bandi ni wel mara waka ni wel deftuɗa kadi ndodiɗa ha gadduɗa hakkude ɗo dingiral he gaddidɗa hen yeesa lamga tos yimɓe fof gottema ha kaari ay oɗo jaam ko o jiɗmi kontina ñande fof aɗa waɗa ni sabu ko jaam ɓuuri jamalun tinno kala no mbawɗa waat subaka fof mo pinɗa hanti
dawgol ɗo dawol ngol dawɗa han gonene oɗo jam Bukari mi taƴani kalanɗa de kono min kam ɓuurimi hawa fof ko maaro kono ko defrani wallahi ƴeew suppomi waalo o addi o addi pulo Kajoor o addi liɗɗi Dakar maaro Sénégal diwlin Sénégal maaro ko wona importé ko maaro men local ko wallahi ƴeew ngandum Amadou ha kam ɗo toñata nomi doggoyi kono andi haɗa ayni leƴƴi ligimde ayni mbimi le liigo coupet gueɗe so sukko junggam e somi ƴakki affaire o gawela waɗu gafuɗo goɗi haɓomi watta ga affaire o safa ha jooɗi yo nder tele dan non jeew alhamdoulillahi rabbil alamin a defi bottari belli joni noon haɗa ndiki heddi gadda mbaɗen tufam gadda kosam itta ko wattaka lappen hen burgal mbaɗa furr haɗam subito taw noon ko tufam koybuɗam jaren joɗɗen jewten goppe ɗum e junggam min naata neɗo wanjo jum few noon tufama moƴƴe mi addana konko Allah jaramo wawi yaade forti en debbo mo Abi Dia debbo mo Boke des few no tufama ha few mi addana on yimɓe jam debbo mo Abi Dia debbo mo Boke mi hallanimo noon sara ya fewnoyde tufam a pota kam ɗo de jehen walluma gurdun ɗen ɗum ɗo ɗam gurdam sen nattiɗam dañ en gurata Amadou ɗum ndeyi ɗum wayri ɗo waɗi galle men he wayri de aɗa andi jam ɓuuri jamalum wallahi wayri jogoma kosam ɗon comme pewno ɗum ko suukar tan watte mais avant tout d'abord jiɗum ko haalande man dernier chose min ko kalmina gorkam mum somin gotto oppu min nokkano gorkam fawno fawni ɗum tan ñaagam mam sayidi jam wona nder galle Fatima ko gittenmi joom galle makko ɗum ne musma a yerlo kamar yaafo kam miɗa wadde haydara ko musma par ce que ɗo e galle hay goto mbiɗa jottidirde ɗo jam tan jinmi te jam woni foof ɗum tan jiɗim oppuma toppitami wawi toppirata gorkam ɗum watta hay probléme yi mi yaha mi taariyo mi ara joni Safi mangi suukar fan mbiya madde suukar gal Safia, Djongoma. ça va? Ça va bien. Assil, Ça va, alhamdulillah. ça va, tu vas bien? Oui, ça va, je vais bien. Alhamdulillah. Fatima ko yi addoyde suukar kosam ɗam safani. Ah, ok. Non kay. di jongo an joni ka degala yiiki cikkata aydi jongom jooɗi ɗo heew teb Fatima an jooɗi huccite mum ha kinel ngel dari ha an joni ka joom degala min komi degala te Amadou an woni an ko mbatta ko observé wallahi mi yii ɗum yi haɗa waaba o ga yitere haɗa waaba o ga yitere affaire o yooɓe cokatel joni noon haɗa andi joni ka wayri ka joom rewɓe ɗi joni wattat waaloy dow mbaɗoya to jongo woni aha kay ƴeew peeje in ɗo min kam haɗa andi meɗmo wawi feejan peeje moƴƴe ƴeew waynorde gammu nani ɗo waynorde won cankiɗ nani ɗo min waaloy jofi nani ɗo taw ko dow mbalta min kam ɗum jimmi mbatta waɗ poftina hoore ma Amadou ay an noon haɗa andi woni probléme ma a waɗat ko moƴƴi ha para gadda kaani ulla heen lawƴugol ma koko helata kore Amadou an min mbeɗa woni mawɗo kellifaɗo haɗa kam wi yomi waɗɗo pala mi wiye ɗo mi waala yahde jofde walla mi yahde gammu mi fokkita mi heɓa dow mi leloto mbeɗa woni kellifaɗo fani ma tena ɗum waɗa lay ara yomi wite kay wona killifaga ka wite kay suusa Fatima yan ñande ta yahan to an ɗum ko feere wonno tan te ɗum ko ha joni hen ko peeje tan gonɗen de kono noon so ɗum doomima yawtata fani mata ejat ɗum ɗo ido Allah balɗa walla suuritami ɗo ko jigma ko jigani min suusa gacce mi suusa probléme mi hattanani probléme Amadou woppu tan haɗa kam asana gasde haɗa kam yorten Bukari an huuɗi he mi hulayi wallahi hol Fatima ko haɗa yiɗi hakkude ma Allah yiɗa toon waalo hakkude ma Allah tan laɓi an somi yiɗi toon waaloy noon mi yiɗa kadi mi sohla yomi sorit
Bukari an huuɗi. Amadou jiɗɗa tan ko yomi sohrit jam addata tan ko yomi sohrit ko ɗum tan woni gasata ko ni hen wallahi bone ko mawɗo bonɗo peeji. Fatima ay garɗo walludema de. ñawono jaram ɗo de minen fewni minen moftunum ga donc joom galle men gaddanamo ha para ɓe jara so pari mi fewna ɗo nan Ko waɗi jonge. Ok d'accord min jaɓanima ɗum wala probléme. Jonge yo waɗ catégorie. Haka si wonta min hen. c'est pour men la Fatima de nande bawɗo kosam. Ayi de. men ara jomina wonoɓe kamɓe wasma men D'accord. Fatima ndeysaan. Min mi yetto dow mi yaɗa. Ah. Ok. Sophia, je te déteste! Je te déteste! Sophia, je te hais! Je te hais! Je te hais, Sophia. Je te déteste. jongo ma Aɗa jooɗi? aɗa selli Ça va aɗa selli? mawɗum ni Jam tan kay. jam tan Yimɓe hannde a naatani waañ? ala hannde komi goppiɗo waño e sukaɓe Ala anne ne wela maaro. Minen sila ko saga men ni fof ko a naatete waaño. a yii de Machallah. Aɗan ko jinmi noon. Sara defa tan noddami walluma heen. wadde ɗo ay def Min ko ndefu tan mbaɗami aduna. So mi definima surtout maaro. A ñaamat happirta junngo ma. e ala probléme somi defa mami nodditi Ala hay probléme joni mi yalta mi yaɗo boutique mi ara. ha yaltat Eh. ok d'accord ha ɓooya Jangom Bokari. ar wadde ka ganduɗo mbiɗen ara tan jawɗiɗa palliɗami ɗo. Ay ɗum de ko Allah waɗata ɗum. Alhamdulillah wonko yam an ko wona ko ɗum ay hannde komi beltiɗo ma kadi ha ɓerguel waɗi galas naane mi yi acte o mbadduɗa e Fatimata rewɓe so gondi e galle ko ni mbaddata ko nden jaam wonata galle he te hannde ko mbaɗɗa ko ɗum ɗo takat minne mi jogo hoolare mi jogo pellital yettinde hadi projet men o inchallah gonen e jaam galle o wona jaam wona borom maaro berto Fatima jaw maaro mam defɗa hanki o machallah ala anne i ndak hanki jam han mi jeeyi min kittani haɗi mon hista i non min ene welino di a yara jeeɗ ndefa bottari hannde kadi e pour yewomi andi ko gandintumami ƴettu paño jaaha jeere gara caggina atan a defanta worɓe ma fan mbiya mi duggi waɗam tottuma naata waaño mino i sa wawi duggoyani defana worɓe ma ɓe bottari har mi jeeta neɗɗo walda ni tan ñaman haydara koye maaro ma kon jimɗum ala anne mi allah nante maaro ko wadde wayno wallahi hanki jam mi jiiɗa e goɗam e yittani non min lelide ha weesi waddete maaro waɗi effet e waɗi effet kay no feewi Bokari. Ko kalaɗo ko fof gonga. Arandi jam woni fof. wallahi Kadi a yimmin e Fatima no min mbaadi. Kadi ko ɗerel tan wonno ɗon. Kadi min ƴewmi koye an. wallahi An ko jam tan moƴƴe ma. wallahi Ponɗa dañde tan ko jam. jam woni jam ɓuuri jam lun Min wima noon. alhamdulillahi rabbil alamin wallahi mi weltima Kadi mi weltima no bilenani feewi a joni aɗa haala projet. Bokari haaldunma gongo yonti noon. Chaque jour aɗa wiyami ko projet o noon yonti noon hankkadi jettina ɗum. Ɓoyiɗe. jongom ɓayre tan ani Fatimata on dañdi jam on cehlodiri nder galle he jam woni hen hanki kam andumi fellati te mi pari gueɗam foof ɗo e seeɗa ɗum yetto minen yalta ɓe yawɗon pharmacie ɗo mi ara pharmacie ɗo paminen haata joni
ko data haydara fatima mbaɗonon ko cikkani ko ko cikkuɗa haydara ala ɗoti fatima min ko mawɗum ni himɓe yaje taw si faut arrêter ça ko wonɗo goɗɗum yani si en l'aise moi ɗi moƴƴi haydara gonɗa yaje taw si bukan marka jam an arandi kay wona jam mawɗo gondel paari mon dogo mbiya belaka jam wona jam kay ko ɗum woni an wona jam walla aɗa andi kay ko woni Fatimata en goni to damal he ene laaɓimi kono jongoma darinɗa ar somi darimo to jongoma noon Fatima ko yima so Fatimata yi kam noon la ilaha illallah an kaw bukari anu guerirtani muusi de he wallam de gergol bahma ɓuuri muus gergol am gol laaɓi sa he bahma ay ɗo no woni fin kamɓe waɗoɓe dokanɓe ɓe gaccarade ni tan ni belim ni yeɓe piye ɓe mbare ɓe didde non on tampi worɓe Sofia mais ko ni kay watte saha fo aɗa ƴeewa ɓiye kono min tan aran nder suudu ma aɗa selli moɗum ni rande ko joni tan kono nden ñande fof mbeɗen ɗo no gonɗa jobajo nde nen jaw aɗa yeewi bonnude haala kadi holko kalta o haala jomno o jooɗo non mbiyata kam non kay weltima de min ɓuuri weltade ça va ça va bien alhamdulillah nen jaw ko ɗum woni Sofia mbeɗen regle probléme aji janani te ko min ɓurɗo hewde probléme ko holɗum woni probléme ma an kam hoto bane gorkoje banam gorkolo Abdourahmane ɗum ɗon ne weli kam de mi wona guiƴe noon minen jo fotmi haalanma par ce que an gonɗa ko hullirde kam yidde maɗo tolne ka Abdourahmane par ce que déjà o yeehi tan a yewnimo ɗum kam ne welimi manam gorkoro memi ɗo ene welimi no feewi Fatimata hande noon ko yettere Allah mawde enen fof en denti en mbi alhamdulillahi rabbil alamin mbeɗa yiiɗi kadi jewten yewtere hakkude men saabu a majjani gila Allah waɗɗi men ha ñalawma ñalloɗo han korso ko gonka hakkude men e gilli ɗi gonɗi hakkude men koɗi tiiɗɗi te ko ɗum korso gonga woni ɗon ɗum no mi yettorima ɗum no feewi saabu Fatimata gila ñande kaburɗa kam wonde ka cowiɗo wallahi kala ka jiɗnomami koko ɓeydi kala ka jurmanomami koko ɓeydi nde tawno ayi ɓinguel ɗum ɓesdat gilli ɗum ɓesda korso ɗum ɓesda jurum sa ƴeewi guitoñ ɓinguel ma tan jormoɗa ɗum ko yumma o jormoɗa alhamdulillahi rabbil alamin nonde tawno ɗum ari waktu heɗum en ɗamtodinoma saabu guel ɗo han guel hono foti guel heccodire Aliou yettere Allah noon aɗañ Fatimata wonɓe ganduɗa heɓe jejjeta wondude soknaje ma tan wasa dañ cukalel tan jaggira ɗum gaɗa junggo walla kala bonande nde ƴettuɗa tan pawa e dow mum mbiya saabu dañani saabu ala ɓiɗɗo naggam aɗa andi kam ɓinguel ko Allah okkirat ɗum tede Allah hoddiri nde yo ɗum wood ko nden ɗum wodata Fatimata wallahi ɓerguel ɓuuɓi ɓerguel waɗi kadi galas hande noon ɗo tolniɗa hay somi joguinoma haaju tiɗɗo mo potmi yaha walla joguimi sohla tiɗɗo mo potmi waɗ fof mi dartinan waɗa ko tubaako wiyata ko coupe tout
billahi hande mi ala haaju mi ala sohla mbo wona balladem walludem e jeggirandema kala fannu haala okkuma jam okkuma koppi moƴƴi ɗum tan woni han haajam ine fawɗo jungo ma bandam giɗam min noon mi annda e goto sona an bugal ƴewtu gumuɗen to ha to ngalɗen ɗo ko gonimi ɗo ha faade joni meeɗa mankidede haydara aɗa danni kam fof so yi mbiɗa wulla jamma e ñoro mbiɗa sippire ɗum fof ko yiddame ma Sofia accitam mi haala ɗo wona nene ma nenam ko yiɗodira wona guiƴi de mais nen jeew ko abdourahmane wino wotom haalan ɗum hay goto mi an kam mi wawa suddem mbar ko jam ko jam par ce que wi kam guilo yalti kaso ha joni wonko tinata e ɓandu makko joni noon o nani ceerno goto nen wuuro woto mawɗo ko jaaɗo toon lodde ɓandu makko ƴeewa ko waɗi hoore makko aussi o wawa artude normal ɗum tan o yihi waɗoyde masallah ɗum kay ko jam ina moƴƴi ha maayi sabu sa yalte caɗele il faut jaaha ƴeewoya ko mbaɗɗa e ɓandu ma voilà a faami wallahi ɗum kay ɓe jeew noon yidde ne welde ay mi arta mbeɗa yewtuma mi ara ɗo aɗa toñami mi toñanima ko mbaɗɗa koko woni wondi banam gorko to welti to mimi to ne weeli déjà an te amoureuse Sofia mbeɗa haalata ɓeyde andi ko amtuma mbeɗa yaha mbeɗa deli non jooɗo mi yani yewtude mbaɗa toñe mi toñanima mais ko yidde way noon c'est l'amour neli yima ha subaka mi weltima mais muñ maw artu joni anani wona kalde mbeɗa ɓeyde mi annda e goto an gandimi alaa sago mi jaggade ma te mbiɗa weeli kadi joɗade kadi mi wiya mi farno kadi mi wiya min ɓuuri gorko min kadi mi hulani mi hestani wullude mi wiya ko an woni joom gallam saabu ala ko manquinam ɗo e galle ila Allah tigam ha faade joni fof kala ko jiiɗi fof aɗa wanna kam te mi dañata ko ɓuurima ko min yiidima ɓernam de te mi ñaagui Allah oto Allah naata seyɗan hakkude men te mi ñagan kadi haydara erreur seeɗa tan naata hakkude men par ce que ko min yiiɗanma wooram neɗɗo noon sa yiiɗanima woorma kala ko joomum waɗi ene welma min noon ko min yiiɗanma wooram wallahi mi weltima no feewi ko kalɗa ko te ganda oɗo cukalel mami jaggu e makko junggo ganduɗa ha mbiyata o famata man ko kanga saabu mi ala e goɗɗo sona onon wallahi onon tan jogui ɗum noon ko weltade tan fatimata kalifma Allah hoorema kalifma Allah bebbe o tinna kala ka kannamami ko mbatta hen hakkille ha Allah adda bebbe men o e dow jam inchallah jobi watta caɗele haydara mankata ɗum tan ñaaguiɗen Allah inchallah te min wallahi mi ñagantomo yo Allah suurum e guite bonɗe e konduɗe bonɗe yo Allah dandum e peeje añɓe ha Allah okkuma jam ha Allah okkuma koppi moƴƴi te Allah waɗat ɗum inchallah par ce que ko du'a o ƴettaɗe e nder ɓernde lamde ɓernde korso e gilli e maayo gilli wara ngo rewi ɗo ha yettema inchallah jaɓi joni min hoppuma mbiɗa yaha mi jultoya ndiyam par ce que ɓanam ɗo to wonɗo ne wuuli trop mi jutto ndiyam jurtoɗa ndiyam wayni fanma ƴeew aɗa andi mi haɗinoma kadi ɓuftade ndiyam jamma mbiɗa andi ka jejjeɗɗo hande noon mi yaafimom a yaafi mi yaafimom aɗa wawi ya ɓuftoyɗa kono tinnoro Allah fanimata siko hande yawti so nague wojji ni tan walla so yimɓe juuli takkusaan ya ɓuftoya inchallah saabu ayi ndiyam jemma moƴƴani e neɗɗo si ɓuuri bon foof noon koye cowiɗo ala probléme hande noon mi yaafimom yallotoy nani ala probléme moƴƴi min mbiɗen jaaha mbiɗa sohli Amadou ƴeewa beele ma on min jewtide seeɗa en ka yahrata seesa noon aɗa andi karoje ɗe ina ɗaati kadi tawsi vas-y leɗɗe tan gañi leɗɗe ɗe ɗo ɗe cayataɗo fof hande ɗum waɗayna ɓoy seeɗa ƴewsomi jaɓa sayi so wona watta guurita tan
Ana saya do fa mi am jutto mi ha smedi tawa sai. Famille, mille problèmes. Fini dani no be atri majuno be. Trois familles, mille problèmes. Serni c'est la be yadi be. Famille, mille problèmes. Boni kotigal boni ndam. Won kombino dami, won kombino dami. Hey hey, won kombino dami. Mbida, mi naulirtake. Tampere gili ari oh oh tampere gili hoyni kam fasira be nanjala